jamhira mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jor sar hande ko alhamisa hawri ko jeena lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar ɗum noon ko meftande habruji meɗen national et international toon to états-unis puɗɗoɗen ma en puɗɗo ko fati e weeyo ɗum noon ko cumuji gonɗi toon to californie e kadi ɓuuɓol walla neige uji gonɗi e région ngaji gonɗi oga banque tugui ohio kentucky e ndiyana e nder leydi ndi foof habruji men international ma nawa en toon to europe ɗum noon dugoji puɗɗiɗi ummade oɗo sadio hakkude kamɓe leyɗele ko wayno france angleterre e allemagne contre kanko Donald Trump so ƴetti laamu makko ma en jaa kadi toon to CEDEAO o hono kamɓe leyɗele tati jaltuɗo e CEDEAO walla jiɗi yaltude CEDEAO o holko woni sababu eɓe jiɗi yaltude ɗum woni titre uji meɗen ɓurɗi mawnude ma en gartude deseji muɗum joni joni kabaruji e ɗemgal pulaar e radio Jawol Sar. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar no mbino en gardini men ni meftande men habaruji guidoɗen ko toon to états-unis ɗum noon d'abord ko siftini ɗon ko gila talata jeygol bongol neno woni toon to californie noon ko hisa hande ko tungnade kadi compagnie biyeteɗo AccuWeather tungnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko eɓe kiisi joni o sa joni ko perdi tan ko fate guila e galleji hay ko gueɗe mbaɗe noon ko tugui temedere capantati milliard ha temedere capanɗe joyyi hono kanko gouverneur mo californie gouverneur Gavin Newsom o wi oɗo sa joni noon kamɓe californie laamu mabɓe ɓe mbawi neldude dejake noon ujunere temedde nayyi neɗɗo ɗum noon ko guila e pompier ji ha yimɓe wallodiri e mum pour habde jeygol ngol noon oɗo sa joni ne wayno ko tungnade kadi ha hande gouverneur ko haali ko wi wonde ko ne wayno ko état ji ko wayno Oregon Washington Utah New Mexico Arizona koyemin neldi kadi walloɓe pour wawde habde ngolɗo jeygol noon e tungnade hande habruji gumidi toon ko jeygol hay goto waɗani ɗum ko guila e accident ji gonne e nder ladde hawnaki ko nguleyki walla gueɗe pelɓodiri wonti jeygol ngol ɗum noon sibabude kadi hendu wondi toon hendu ndu kadi hendu joguidu hendu ndu enen taw vitesse mum ne hiise temedere e 12 kilométre par heure a jawidi muɗum ɓeydi jeygol ngol yañu ɗum ko hendu wiyetendu Santa Ana wind ɗum waɗi kanko président mo états-unis président Joe Biden e nder konguɗi o yaltini hande toon to CNN o holli o wi wonde ɗum ɗo enne ko jaaye gon fédéral ko jaaye mawɗo kadi kanko laamu makko mo waɗa ɗum kadi hono wiyete en ko jaaye mo leydi ndi fof rendi ɗum waɗi hono kanko Kamala Harris en jilluji ɗi joguino yaade caggal leydi kanko waɗa ko wayti ɗin jilluji e ɗum noon ko sibabude ɗe yo jaayi gon toon en holla noon nder vidéo ji hono galleji bonɗi toon ɗi ene jaa hen ni hono kanko président Joe Biden ɓiye ko biyeteɗo Hunter Biden galle mum gonno toon kañum sumi yayti leydi tinton tan ngolɗo jeygol ko toon to californie ɗum noon ko diwan Los Angeles e ko taari ɗum ha hande toon to états-unis ko fati e sifti ɗon tan ko guila ñande dimanche nde neige bonno tellinoɗo neige o hande no wayni ko ɓuuri hewde laabi mawɗi kam to e états-unis surtout e diwanuji gonɗi ohio indiana kentucky en wayno ko laabi ɗi battire weede kono noon ko janngol bongol wonta no oɗo saha joni noon tugui hande oɗo ñalawma alhamis ha yettinma ñalawma talata garo température uji ma ko goni ko hakkude moins 4 degré ha moins 13 degré ɗum noon wayno ko alhamis hande ko jangol ma yettoyo kadi ha moins 13 degré jaam janggo aljuma jangol ngol ma usto seeɗa ha wona moins 3 degré hakkude moins 3 degré e moins 2 degré ñima ñande samedi hakkude moins 1 degré moins 7 degré hawnaki ñande dimanche ma nangue yalta seeɗa ha wonta 1 degré ɗum noon ñande lendi kadi jangol ngol arta wontoya kadi ha 9 degré jamma o kadi telloyo ha moins 2 degré ko fati balɗe garoji ɗe enen wayno ko ene ɗamina aljuma garoɗo janggo diwan Cincinnati surtout ma wat kadi neige ma fuɗɗo gila 1 heure ha yettanma 3 heures ɗum noon tungnade kadi e ko service wayi ko haali ande toon to états-unis hono kanko président Trump o yi kadi hande wayno ko ñalawma hande hono cour suprême mo états-unis en wayno rokkimo fenande ɗum noon ko caggal nde kanko waɗi appel to cour suprême mo états-unis pour yo dertina ko wiyete en ñawore fawtende fonde fawede makko taw ko toon to New York wonandi ko ñawore nde o wiyano wonde ko waɗi business aji sall e ɗum noon kadi surtout enne kalisaji kadi ɗi hutiri enne e ɓeɗo sukaɓe rewɓe taw waɗi ɗum kalisaji business aji ɗum noon siftinde on tan ko kanko juge gon toon John Marchand o wino ko ñande 10 lewru janvier ko ñanden
o jogori fawde Donald Trump ko ñaawor nde firti no est ce que ni en foti sokede walla fotan soke kanko noon haali no wi wonde ko si bam Donald Trump wonti hen kadi président cubaɗo jogorani yaade kaso kono ko wonde fof kanko Donald Trump yiɗandude ɗo ñaawore wooda ɗum waɗi appel toon to cour suprême kono tungnade décision jaltuɗo hannde hono kamɓe cour suprême ɓe mbi wonde ko joye maɓɓe mbi wonde ko ñaaworde nde yaha contre nayi maɓɓe en wayno ko ɗum ɗo fof kon firti wonde ko cour suprême haysinde rokkinimo victoire uji kewɗi kanko Donald Trump wiidemo wonde surtout en ko fotani ñaawede won gueɗe won saabu ko président en wayno oɗo saha joni rokkimo kadi fenade pour wiide wonde ko ñaawore fonde wadde ñande aljuma nde en foti continde waɗa ñaawore nde en foti continde ɗum noon e kalandire mo kanko juge marchand mo haali toon pour wiide wonde ko ñande aljuma o fawata ñaawore makko e Donald Trump ɗum noon en wayno siftinɗon ɗum ko yimɓe yaltuɓe yimɓe libéral en kanko juge Janv e kadi kanko juge Amy Goldberg kamɓe jalte e juge ji tati libéral ɗi pour wiide wonde ko Donald Trump en foti ñaawede heddiɓe juge uji keddi ɗi en wayno conservateur uji keddi ɗi fof mbi ko fotani ñaaworde nde fotani wadde toon to New York siftinɗon tan ñaaworde nde koko waɗi déjà kanko fawa 34 toñengueji kanko toñi pirti wonde ko joni ko holko juge fawata e makko ko ɗum woni ko ñaawore ko kalten ko kanko juge marchand gonɗo toon to New York. Meeftannde habaruji men international toon to jamina e tungnadi kadi e courage France international haali en wano pelɓodiral waɗino toon to galle présidentiel toon to jamina Tchad ɗum noon tungnade hannde no mbi wonde ken wona 19 neɗɗo maayi e ngal ɗon pelɓodiral ɗum noon ko hakkude kamɓe garde présidentiel kanko président mo Tchad e kadi e yimɓe waɗ boniyankoɓe tungnade hannde kanko ministre joguiɗo konngol toon to leydi Tchad biyeteɗo Abdourahmane Kula Mala o wi wonde ko ɓeɗo en wona yimɓe arnoɓe heftude laamu ko yimɓe bandiji tan ko wiide wonde ko ɓeɗo ko yimɓe yarɓe tan arɓe yannoɓe mabɓe ko wawi wonde fof e nder tungnade hannde rapport ko haali mbi wonde ko 17 neɗɗo e ɓeɗo arnoɓe yande makko kanko président Mohamed Idriss Déby mo Tchad ɗum noon ko taw wumi ko toon to galle makko to wonno caggal kadi nde o jooɗino toon e ministre toppitiɗo ko fati affaire étrangére mo Chine biyeteɗo Wang Yi ɓe mbi wonde ko 17 ɓeɗo yimɓe arnoɓe yandema ɓe mbarama e kadi wayno ko neɗɗo goto e garde présidentiel mo kanko Idriss Déby maayi hen neɗɗo goto kadi gañima hen ɗum noon no wiiri ɓeɗo ko yimɓe wat boniyankoɓe no wiiri ko terroriste arnoɓe yande tan taw ko yarɓe kono e wayno ko haalte fof ko haaldete hannde toon to jamina ko wonde ko ɗum ɗo ko hawnake kadi ko kuddata wonno Tchad noon oɗo dumon fof ene wayno ne jogui caɗele ko fati e kudde yimɓe attaque uji baɗuɗi toon surtout Boko Haram groupe gonɗo toon to Nigéria janowo mabɓe toujours toon to surtout diwan banggue hirnangue leydi ndi toon to nokku biyeteɗo lac Tchad komo ganduɗa kañum hooruma eɓe ndendi frontiére uji e Cameroun Nigéria e Niger. Meeftannde habaruji men international hannde hono kamɓe gouvernement France e kamɓe kadi gouvernement mo Allemagne en wawi ɓe ndentini hono Donald Trump cuɓaɗo yo ardo leydi États-Unis jogorɗo ƴeftude laamu ñande 20 lewru janvier wonde ko haaluji ɗi haalata surtout heɓtude hono nokku biyeteɗo Greenland ɗum noon e woni ko kanko président mo États-Unis jogorɗo ƴeftude laamu ñande 20 lewru janvier o wino wonde ko kanko Donald Trump so ari ma o hutoro militaire uji pour mbawde heɓtoyde hono nokku biyeteɗo Greenland ɗum noon ko nokku ko duunde kadi wonde toon to hakkude Europe e Amérique duunde nde kadi ne wayno haysindo physiquement woni koye banggue ɓuri takkodirde koye Amérique ene wayno ko kañum hoorumum jeeya koye fate pinal muɗum ko fate kadi politique muɗum jeeya koye Europe ɗum noon wayno kadi jeeya koye nokku ɓuri joftodirde koye Norvège e Danemark ɗum noon ko tungnade ɗum e ɗiɗon haalluji hono kanko Donald Trump nde haali ɗiɗon haalluji kadi ko caggal nde o neldi goto e ɓiɓɓe makko yason visite ɗum noon e wiide makko wonde ko ɗum ɗo ko nokku mo jogori hutorade militaire uji États-Unis pour artirde oɗo nokku hen jeyete e Amérique wawi wonde fof en woni ko kanko président mo France walla ministre mabɓe des affaires étrangères e kanko kadi tolno makko hono toon to Allemagne ɓe mbawi rendinde kadi hono Trump wonde ko ɓe jiyani hono kamɓe leyɗele Europe ɓe jiiya wonde ko États-Unis hutoro doole pour heftude Greenland wattude ɗum kadi kañum hoorumum tawne wonde frontiére hakkude mabɓe tawne takkodire mabɓe kamɓe pays Europe siftinde en tan ko Greenland jeeya kañum hoorumum ko île joguiɗo hoorumum
kono non jeeya ene wayno jeeya koye communauté européenne Europe naaɓe beltaki oɗo saha joni kono kanko Donald Trump ɗi waalata pour toon to Accra e tungnaade kadi habaruji gumri toon hono président ji jeeyaɓe surtout leyɗel ko wayno Burkina Faso ko wayno Mali ko wayno Niger ene wayno ɓe nder déclaration ngaji kanko Ibrahima Traoré ɗi o haali toon ɓe kolli wonde oɗo saha joni ha nde ɓe jogui pellital ummade ko fedde leyɗel banggue hirnangue biyeteɗo ECOWAS ɗum noon ene wayno ko hande haaluji mabɓe ɗeɓe kaali mbi wonde ko waɗi ɓe haysinde ɓe jogui oɗo saha joni lebbi jeegom tuggi tan nogas jeetato janvier ene wayno ko waɗi ɓe yidde yaltude e ɗeɗo ndeɗo fedde saabu d' abord ko sanction ngaji pawnoɗe mabɓe caggal nde leyɗele mabɓe kamɓe ɗeɗo mbaɗi kuddita kono noon kadi ko yiide wonde ko ɗeɗo leyɗele kadi ne wayno kañum koye mumen ene jokkodiri kadi leyɗele goɗɗe ko surtout ene jokkodiri e waɗ boniyankoɓe e yande mabɓe oɗon takki heewi no feewi hakkude kamɓe ɗeɗo leyɗele surtout ko sakiri ko yiyama Niger kañum hoorumum takki Nigéria e kadi ene wayno ko Mali kañum hoorumum ne jogui caɗele oɗo saha joni hakkude mum e Algérie sibabude waɗ boniyankoɓe won dogata toon donc ko ɗum waɗi kamɓe leyɗele ɗeɗo tati e wiide mabɓe jiiɗi surtout henno ko leyɗele gonɗe Afrique banggue hirnangue fof natta gusta jokkodiral muɗum e leyɗele ko mbiyata colonisateur ko wayno France en ko ɗum waɗi donc kamɓe fof ɓe jaltini ɗum ɗoji mabɓe ko yiyano ko sakiri ko yiyede ko noon ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Sénégal kanko hoore makko kanko wonno cuɓaɗo yo won mbaɗo maslaha pour beele ɗeɗo leyɗele tati en garta e fedde ECOWAS ɗum noon ko CEDEAO ene wayno ko kanko hoore makko e nder konngudi ɗi o haali o yii ko henne ko Sénégal kañum hoore mum koko yaltata e kalis mo ganduɗa en CEDEAO hutorto ɗum mo mbiyata France CFA ɗum noon oɗon kalis ko kalis kadi colonisateur France kañum adduno toon e kadi ene wayno ko kanko hoore makko haali kadi o wi wonde ko militaire uji France koko jaltata leydi makko kanko Sénégal ɗum ɗo fof noon addi belamma makko wonande ɗeɗo leyɗele tati e biyete jeeyaɗo joni e AES ɗum noon ko Afrique des États du Sahel ɗum noon taw Burkina Faso ne jeeya hen Niger ne jeeya hen ene kadi kamɓe Mali eɓe jeeya hen ko wawi wonde foof ne teskita tan wonde koɓe jogui hande pellital kamɓe ɗeɗo leyɗele continde yaltude e ECOWAS continue yaltinde e CEDEAO haysinde caɗele ko fati en kisal mabɓe nen continue ñande fof wonde caɗele mawɗe wonande kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ɗum noon ko waɗ boniyankoɓe yanoɓe toon to Burkina Faso yanoɓe toon to Mali e yanoɓe toon kadi to Niger nene continue oɗo saha joni hewde ɗum noon ko ummade kadi e wiide mabɓe ko frontiére uji leyɗele ɗeɓe takkodiri ɗum noon kono woye cektirten meftande habaruji men ko toon to Allemagne oɗo kanko président Zelensky gardiɗo leydi Ukraine o yettima toon hande toon to Ramstein ɗum noon ko base militaire gonɗo toon to Germany ɗum won ko ñande hande alhamis jeenayi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ko wawde arde kadi futtude ɗiɗo en ɗeɗo pelle jeeyaɗe défense uji taw ko contracteur uji tungnade kadi no wiide mabɓe ɗum ko fewnitade kadi guila Donald Trump heɓtani laamu e wiide mabɓe kadi kamɓe ɓeɗo fof ene wayno ko ene laaɓi oɗo saha joni hono aduna fof koko fayi holno jokkodiral mabɓe jogori wade kamɓe ɗeɗo leyɗele Europe e surtout kamɓe Ukraine so tawi Donald Trump laamu fuɗɗima donc ministre pitti ko fati défense mo États-Unis o hono kanko Lloyd Austin omo jeeyano toon e kanko de ministre pitti ko fati défense mo Allemagne hono biyeteɗo Boris Pistorius eɓe jeeya toon donc e nder déclaration mo kanko Zelensky haali wi konde ko oɗo saha joni laaɓi wonde ke hol balɗe sappo e goho keddiɗe alaa sago ɓe ƴeewa hol peeje nde ɓe mbawata wadde pour wawde ɓeydade jokkodiral hakkude mabɓe ɓeydade kadi ko goto mabɓe fof hoolade goɗɗon kamɓe ɗeɗo leyɗele ko jiiɗa États-Unis ɗum noon ko wiide wonde ko hawnaki Donald Trump on ko jogori addude goɗɗum ko bonnata ngal ɗon jokkodiral ko ɗum woni donc pewnitagol mabɓe batuji mabɓe toon to Allemagne ko fewnitade pour hadde Donald Trump arde holno ɓe jogori wadde so tawi Donald Trump ari kadi wiide no wayla mbaggu gandago walla plan ji gonnaɗi oɗo saha joni toon to jokkodiral hakkude wallude ko fati Ukraine e haare mum nde woni contre Russie ha hande meftande habaruji men international toon to Venezuela hono kanko jeeyaɗo e yimɓe ɓe ganduɗa ardunoɓe lunde toon to Venezuela kañum hoore mum jogonoɗo wonde candidat kanko biyeteɗo Maria Corina Machado tungnade habaruji gomiri toon to Venezuela ɓe mbiɗo wonde ko nanganoma ñande alhamis hande ɗum noon nanga ko caggal nde seppuji mbaɗi toon seppuji ɗi kadi ko blogde hono kanko gardiɗo leydi Venezuela Nicolas Maduro poɗɗo wadde inauguration muɗum hande pour ardade kadi mandat goɗɗo ɗum noon ko woteji ni kamɓe lunde ɓe kaali kamɓe kadi tawne supportiɓe kadi États-Unis supportiɓe kadi pays ji Amérique latine wiide wonde ko woteji ɗi ko gujjaɗi e woteji ɗi kadi résultat ji jaltuɗi ɗi en wona ɗum woni ko
ko wota ko way wonde fof en wayno ko caggal nde wiyama o wiya o nangam en wayno ko caggal mo yalti ruuji caggal muɗum kanko hoore makko posti e nder média makko social o wi wonde ko woni koye nokku kisɗu e kadi en wayno ko supporteur uji makko e kanko e hoore makko ɓe jogui pellital continti habde hono président walla Maduro Nicolas Maduro sabu continti ɗum yidde wonde ardade leydi ndi tawa yimɓe yiɗɓe ardede ɓe natti yidde ɗum kanko way wonde fof en wani caggal muɗum hono supporteur uji kanko Nicolas Maduro jalti mbi wonde ko kamɓe yimɓe lunduɓe ɓe jiiɗi tan ko jibde leydi ndi kono ne wayno ko kanko Maria Corina Machado o meeɗa nanguede ɗum noon ko hunde ne wayno ko jibru woni toon oɗo saha joni ala confirmation wonande galleji janiyankoji mawɗi wonde ko kanko Maria Corina holto woni est ce que o nangama walla nanga ko wawi woni fof ene wayno ko ɗum woni ko haalte oɗon saha joni donc seppuji goni toon kadi hawnayi kadi ɗo e janggo ma woni ko leydi hen ko fate Venezuela. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko meftande habaruji min jogori noon hannde oɗo ñalawma alhamisa 9 lewru janvier hitande ujunnaji 2025 ko musidɗo mon Amadou Touré haaldano e moon en mbaala jaam ha janggode so Allah jaaɓi on jarama.